noddiɓe mum kalgari salminima jengi jarga gana oyi wawima winde bisimilla adama kane hakkude makko e adama voilà on kamɓe jibindinoɗo wona kuɓe makko kadi woni 5000 francs o wi jengi an oyi ganda adama anda wona jogal waɗirtani wona wattu kadi o tawan ko o kuji tapulago makko helli ko bisimilla maɗa ko 10 000 francs woni ujunnaji ɗiɗi allahu akbar kolli mbaɗan hande baba mini ɗon men julɗe mbawɓe min heɗade ñande kala ñande woni dalilu koyngal amen caggal Allah ene laaɗo giɗo am bimbi e kikiɗe giɗo am jamma e ñalawma moƴƴo helañal mum ngel ɗo mantude ngel ɗo noddude ɓe mbiyatno ɗum alasana kande bari ɗe balɗe mbo imri Barcelona miɗen jooɗi ɗo miɗen mbadda ɗo e maɓɓe hilde hannde saɗo ɓenni mi ɓooyi wiide on fulwa gorko mo ɓooyi ɗon nande miɗo nodda ɗum ene wiye jarga bukka gane o heeɓi geɗe tati yettuɗe heɓde e wurde Allah tagimo ko o pullo waɗimo lamɗo Allah tagimo ko o pullo soori tuutal e moƴƴere he makko ɗi tati fof mo heɓi ɗi kanko jarga kamiraɗo daneje miɗel woɗɗo bukka mawɗo o yaltini ujunnaje ɗiɗi muuɗu o wi bisimilla meɗen oɗo banda ko mo hitande guluje ɗiɗi mois d'août balɗe tati mayyi o banda waɗi minen 90 ko o banda timmini minen 100 banda gila tan wiye dari e joni o banda o ko numéro 100 kala faalaɗo o janggo e juuɗe jalfuɓe sa yi tan banda pewnaɗo woni yara aliñana o e dow suudu hande ɓe hakkude saare Mamadou Sadio e saare konko numéro 100 o on lamdimi ɓe jaltinanma ɗum jeeyima Demba Kande wi salmini en o yaltini biyeje o wi bisimilla meɗen bisimilla koɗo ɓuri koɗo ko mbatta ɗo bisimilla koɗo ɗum wona baba koɗo wona nini koɗo kono lowru koɗo no yiɗi ɗum nande aduna kanko Demba o wiye salmini en o ko miiraɗo Adama Kande e Alasana Kande e Baydi Kande saɗon ɗanni rakki minen ɗiɗo biyaji joni o wiyete Mamma Samba Kande mi wi on miɗo hirani hande ɓe kadi o ciitormi koye bandaji o woni bandaji 12 ko pewnanmi suudu hande ɓe ta ko e nder suudu saare Mamma jarga bukka mo noddumi joni o ka e 49 e 9 ɗum woni ko o halfina e ñalawma ñallude hande o
président Issa Bandaɗo omo tawtoraɗo baɗa am aɗa jimaɗo seeɗa surtout hande aɗa welti aɗa okka jombajo keso bisimilla ma Bambaɗo dara seeɗa ha mi yewta adna ko yewtere neɗɗo wonji ɗo he giɗo am Bambaɗo mbawɗo hoddu mum on woni Aminu Bambaɗo en gari joni he ɓoggol Garba Mama Yero Mama Guelel Coumba Yero o woodi ko Yero Mama golluno nde hande ari sabu ko golle ɗo guiɗi ɓoggugol hoɗede o wuuri e nder masina hakkude Bambaɗo he Garba he pulle kono makko debbo hay goto yaɓaki mbo ayi goto sona ba sima balɗe wi salmini en somi waɗi he ɓoggi hodduɗi noddiɗo ka on sungal min mbiyata ɗum sungal goolo ɗo ha guine bisa gamdi fodɗi andi ngo neɗɗi wadde ñalawma goto e nder masina Yero Mama ko worɓe jeetato hiɓɓidiran ɗi humti aduna o ɓe worɓe jeetato hombo wawata heɓe hombo ɓuuri he maɓɓe ɗum noon jinmi on laɓɓinande hande oɗo banda jalma kan yaltintaɗo guitarɗe fof hodde hoddu ene weeɓi foko ɓuuri tidde hoddu ko hoddu wonɗu keɓomu ngaari woni ko hewani en kadi de jarga Bukari gano wiyeji ɗi jam jarga Bambaɗo e kane ma ko no falo o yeddamana ka ɗum e Yero Mama a tumbe masina ka jamanayina a satuma amena a dale mine lakara kulake min kasudu masi tite ka doloke ka nami gansande to ko soro barade ba soro sama gelajo watti en kalis moccuna maduna adama rokku min ñale oto ala ka meeɗi haaldude e Alah Djibril konngol gotol ñaago yimɓe mo Dakar o itti guluje nogas seefa o wi paasi maɗa dokkami debbo fodde balɗe muɗum tati jeegom o min kawro e kundugu o nani mi joɗɗini o wiyana rokkama debbo ha a joɗɗini a haalnani kam a ñaagaki ndin Alah Djibril ɓoyani gimmimi galle ma o wiya hitanoki hanki ndin mi hirdino o wi jomma ngaro o a hiddata ko mbimi hittoto o wi sa yi pulle gorko ɗi lima mi reppunoma nduuto lew a hawri hemmo moƴƴaɗi
immo so waɗanmi téléphone kolda min so wi kam hoɗum poɗɗa ar ñagade kam an mi faɗi o nodda ha o moɗa joni mi arta hakke ko o rokkima o rokki kam nayi jogui e pucci o jam min jaltinimo tugguire o sakkiti ko o wi kam huɗo yiɗi okkudema pucci mi laara so pulla gorko okkiri pucci soko ɗon dokkala mum ɓuuri welde on ñanugo heeɗi ɓogge yero mamadi joguino luwa goto e nder galle mum so subaka Allah weeti ko katalɗe cagantari ha tan nde ɓe joguino e galle makko kono debbo fof defoɗo kacirari sina ari calmodirɗon ha mo tontima jaaɗa a suusa sagginde kacirari so weeti on ñan kala korɓe dewɗe kacirari ɓe mbaɗal lafanol ɓe gara ha no tuɗiranama ɓe nattata to nder suudu ɗo to ɓe jooɗo jimbat ɗo kamɓe fof ɓe cirbindina guelel kumbayno jawali ha so ɓe nani o tontima ɓe nuttoɓe defoya kacirari ndeke on ñan tikkere mawde ina heeɗimo e nder jamma hen woodi calcul omo hiɓɓidira e woɓɓe jeetato e nder machine omo yiɗi andinde yimɓe ɓe hokombo wawliɓe hokombo ɓurdi ɓe fulɓe ceetata e hiɓɓindiɓe ko nanda kamɓe ɓanata ɓe hiɓɓinira mbaalu e puuta fulɓe ceetata e ɗum ta ɓe gandi ko ɓuri ko ɓe kewindira ta gañine ko ena toon kanko yeramama nanmi maka watta guitar musigal men jiglo mi ruttima to hande ɓe to rewɓe maɓɓe haɗi garin tan ko Ibou Dakar o reki debbo no wiya Aissata wi debbo makko wi Aissata ko ɗon ɗanni Adama Kande kajato o reki debbo ɗi wiya Aissata ndewɗo hen ɗo wiyete ko Mari Diallo soɗon ɗanni Alassane Kande ɗi wonde e debbo mum ɗi yiye ndeyi haɗi garende yaya o reki debbo en no wiya Aissata uji keewi yo Allah wallu en ta ko mbawɓe debbo so en gari he Mamma Samba on wiyete ko toɓa oɗon gandi siko ha moƴƴanen ma ndiyam ɗam toɓa soɗon yalti ha hande to ɓeygu Alassane Kande haɗi garande Penda on woni Penda Ndiaye on ɓe jooɗi garanagol e nder leydi Espagne mi sikori ɗo baydi Kande bari o meeɗi yaltinande kam yirde ɗo wiyete Kaleja basa ɗo mberta mo soodi mbaalu sengo woto ngo fof waɗa e fuur ngu sengo woto ngo rewɓe defni ɗum hirde nde ɗo e hirede o calculi o limi million chef o wi kam bambaɗo ɗum woni gaari mani har ko hiiro ngo ɓe kerti jumbude ha min taaki o wi kam bambaɗo enen ko hiiro ɓe jumbaka min baydemma yakki hirde gaari kam no bambaɗo lambi ma fof ponnoɗa rokkede gaari o limi guluje capannayyi goɗɗe wi kam min noddiri minde ko ha ɓe keɗo kolli ɗi wonani walle fulani hay hunde sina Allah o resi debbo ɗi rewulli debbo goɗɗo noɓa suude o wiyete jeɗɗo saɗon ɗanni en gari e Demba Tali on wiyete ko Dia en wiyeteɗo suudu en duttima to tariga ɗo yeromama inni o ñam subaka law omo jogui bulduwol o laari keeji makko hare ha mo gayni
hakkunde jaasiti e ŋacceeji ɗi e fetilaji ɗi mo ƴeewi he pucci makko he e pucci ndooda o mo wallini faŋiti e becce pucci e hiirke ko heddi ko mo waɗi ɗum jooɓaari o waɗɗi pucci ngu yere mama ko jeeɗɗiɗiji tati dokannomo ha nangue suuɗo ñellal kala mbirgal aduna ko sukaɓe jeeri ɗo e dawaɗi jeeɗiɗi e mawɓe rewɓe jeeɗi ɗo mawɓe rewɓe mo heranno ɓen kernoɗo jengu ɗo sukaɓe jeeɗiɗo ɓe ɓen gonnoɗo damal galle ɗo dawaɗi jeeɗiɗi ɗi woni to caggal galle to e damal nde hawru fof kaaɗi waali dawal ko so neɗɗo ari so ɗi dilli sukaɓe ganda woodi neɗɗo ganda ɓe gara ɓe gata joomum soko poɗɗo nadde ɓe tenkina ɗum nata so joom ari ha ɗo mawɓe rewɓe ɗo ko ɗon foti darade ha oke yamirore o jii yaya e kamɓe tati wallahi rewɓe ɓe ɓe gari ɓe calmini yeromama tontaki ɓe cagginani kaciraji ɓe garani mawɗo bomba o wati mali mala ɓe mbi ya ƴewani min fulla gorko o soko finɗo nden naati e ladde Allah jeerere min ganda ya ƴewan min fulla gorko o soko to hurgo mun woni min calmini ha min waɗi o jabaki te nangue ɗi ñalla tan debbo mawɗo o ayi ha yetti suudu ndu mo ƴetti juuɗe makko ɗe mo membi mballini mo tawi mballi ndi wayrino so neɗɗo waalima he balli o caggal hurgo to mo ƴeewi yere mama mo yiyani mo ari to yaaloji ko mo ƴeewi pulla gorko o mo yiyani o ruttito bumbaji ɗo mo wi rewɓe en kaɓi porɓe ɓe mbi kono jaam o yi wona jaam pulla gorko o yalti nder galle ɗum mi anda sababu yaltugo ngo sokoto min fula o ala to suudu mi laari noon pucci makko ɗi mbeeɗa o ala ɗo o inde he paare ƴeewoyen hoɗo ɗoni ɓe ginni ɓe paari ɓe gari ha ɗo mawɓe rewɓe ɗo o wi mawɓe rewɓe ɗo pulla mon o heeɓi ɓe mbi ɓe rewan ɗo omo jogui bulde o somo ɗiɗingol ana noon yeru mama ɗi haala kono a yiratamo guite mawɓe rewɓe mo etiɓe hollude kolte pottiɗe ɗo ndewi tawi ɓe jiitan mo ari ɗo sukaɓe ɗo o yiɓe yere mama rewan ɗo ɓe mbi gila Allah weeti caggal mbuɓu fitade ala ko rewi ɗo o yiɓe yere mama yalti galle ɗe ɗo mo rewi ɓe jalti ɓe gabbi kolte pottiɗe ha to ladde fota tawi rewɓe jooɗe jam ɓe jotti ɓe ɓorti stilaji mabɓe ɗi ɓe mballini he leydi ɓe diccini koppi e leydi ɓe mbi guelel Coumba Yoro si taweɓe pikkere ma nde ko minen goni dalilu miɗen jiiɗi gaccana Allah gueɗal gaccana nelaɗo Allah gueɗal accana min hakke min tubani Allah min tubanima ɓe kaali ko weli ɓe kaali ko metti yer mama jaba ɓe gari ɓe cowni sehlaɓe yer mama ɓe nde ɓen kalanade ɓe mbi somin yettanimamo tan joni o arta ɓen kadi gari ɓe gardi e denɗiraji bowɗe hakkudeji mabɓe ɓe jala ala koɓe leɓani yer mama jaba ɓe tawi ɗum jiiɗi de on tawan noon ɓe daaro yombaɓe ɓe hanki so pulla tikki so lamɗo tikki so gando tikki ko wombaɓe ƴeewete no gara ɓe jewta pulla o ɓe konna ɗum kolli ha yimɓeɓe kefta hakkille neɗɗo o ñalawma hande o noon ɓe fuɗɗi majjide ko heewi majji e muɗum soko a ŋeño kaba ɗaɗa so fulɓe ma mbaddi a yiiɗi ɓilaɓe hakkude mabɓe ɓe jaggitoni ka woni nafiji nan tan no aduna waɗa ɓe mbiya ɗum o boni aduna bonani ko yimɓeɓe canci gimmima e place mum ɓe ganda hotoɓe kay ɓe kalani wambaɓe ɓen mbaɗɗi to pucci kamɓe tata ɓen ko wambaɓe mbawɓe kolli e jimre ɓe gari ha ɓe tawi pullo o ɗi jooɗi ɓe jippi e pucci mabɓe ɓe jogui e kawaɗi kallaɗi kaɗɗiɓe ɗanaɗi ɓe kadi ɗanade pulla gorko o eɓe jima e bamaran gore nde garba mama yero mama hokko mbaɗeɗa mum keerila hokko mbaɗeɗa ɗum bamaranke wiita mum keerila isa tanda bisimilla maɗa jimaɗo jimana yero mama no yimɓenano ha gon mo jaɓɓodiri e mabɓe ha topamo ndigi
anni tan o wi wombaɓe kamɓe noodi kanko yergama mbo yo ya Allah accu ñande sonde wona ndimon jimri e ɗi kolli neɗɗo wawno ɗo domde wonkiyam ha Allah noddani mi maya e kumpa yimɓe ta ɓe ganda ko woni dalilu mayde o mo wiɓe ko galle am ko kacirari defamana ɓe mbi guelal ko mayro hay goto suuɗa toon sagginde jaygol huɓɓani galle ma mbo wi banta o ɗo gaccu ñallama ne seyɗa nuru mawdu wonno to banta maɓɓe to sina yermama jalgiti banta o hay goto suusa toon ñallade ko ñaaki ndiwata on taw gondato banta ɗo ɗum andama ɓuuri duuɓi nogay ko noon banta o hoɗiri ko addi mo natti e nde ladde ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi fo wawde waɗede e caggal makko ɓe mbo hamno ɗiɗo lebbi ɓawol ɓe mbattimaɓe yermama sikkuno ko kañum haqqinoma jibinta ngaari ndiyan lewru yewtude wonko min mbaddi o natti e ladde ha darin batta ta ɓe ganda ama sa tinoɗo wombaɓe ɓe ɓarnide yimɓe ɓe mbi woodi koɓe nani ɓen kaal ɓe jiwaɗi ɗum yermama debbo yaya ni yana asadi goto o de neɗi hen wadde hen subaka goto omo lawdi e bambaɗo ɓe kawri e puldebbo ene wiye Penda Bikko o waɗi sippo wonno kosam o hawri e ñonko mari mo annuɗo yii pulla gorko moƴƴo
mo wi pulla gorko tedduɗo o jippini hoɗde kosam nde o wi pulla gorko on wimo naamu o wi ɗum ñamhe kosam he ɗum ɗi moƴƴi hawde e subaka yogo waɗi ƴetti feɗende mum duwi ñaamo o suuwi kosam ne ha foti laaɓi tati o mucci mo ƴetti kosam ɗam mo totti bombaɗo on tuɗɗi o heddi ko fof mo diñani ɗum pucci ñonko maɗi mo yari kosam ɗam ha gasi ɓe peccodiri fulde o rutti to iwrunoto ɓe ɓenni ɓe jeehi fodde metriji 12 lewru bombaɗo wimo ñonko mayi mi sikkano ho he nder aduna am mi hawre e pulla poɗɗo moƴƴude no mani en kawri e pulla ɓurɗomo moƴƴude te ko debbo sambo darni pucci o mo wi ɗum bambaɗo kom ɗuɗum haɗi ko woni dalilu mo wi en kawri e pul debbo o ƴetti kosam o tottima amini min on mi haltaki ko heddi ko fof pucci ma ɗum yari ɗum lewru am ndu nanani aɗa wiya o pullo hono mbiyeteɗa mi nanani aɗa wiya o pullo albarka o looɓani mi jalata ni peccodirɗe muɗum woodi mo wi bambaɗo a haaligol ngal jokkumo ha kewtoɗamo lamdoɗamo honomo wiide lamdoɗamo hotomo jeeya mbiyamo yontere hande komi koɗo makko bambaɗo rutimbo ardi pul debbo o hamo hefti penda dikko ko feewi ɗum tan ɗuɗi ɗum pulla debbo on yimuna o wi daro gacca hakke mi lamdoma mo dokkuɗa kosam maɗam yari o aɗa andi ɗum pul debbo o wimo mi andamo mbo wi ko o wiyete ñonko maɗa mi sikku noon a nanimo o wimo mi nanimo o wi ko kañum yimi abbo ma mi lamdoma hono mbiyeteɗa o wi mbiyetemi ko penda dikko o wi mi lamdoma hoto jeeyɗa o wi jeeyami ko gunda gayel mo wi pulla gorko o wi yontere hande komo koɗoma momma ara hoɗade o wi ɗum bisimilla makko sa yeehi mbiya ñanko maɗi wota mo ɗaynam bisimilla makko koɗɗo ngu komo miiji wadde hakkudami makko ko mbiɗa sikki ko o fulta kam aduna jeegi namo asimbalo asimbalo o salminima feeri asimbalo wi salmini en debbo Seeku Bande debbo Seeku Bande gorko makko no France o wi gorko makko no jooɗi France o wi nde o wi ko bisimilla meɗen ne ɗi biyeji ɗi o yaltini joni joni mbalo min beltima